assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallallah alayhi wa sallam yettude halifaɓe diine e aada en garti lawol gongol ɗo e émission men Gannde Baleebe sa wi émission men Gannde Baleebe mbiya fina tawa ko fina tawa ko no heewi ko waɗate ko no heewi kono ha joni garɗen koye o biteɗo Thierno Hamidou Sow joni joni sa yino joɗori ni sa yino ferlori ni sa yi ko woni yeeso makko ko ganda joni joni wona ko fijirte ala no mbatten so wona goppen mo o salmodira yeɓoɓe Piindi TV saabu en gari ɗo en garti en gartiti sa ari to garnoɗa gartuɗa gongol lawol ko mbaɗɗa ko koko wawa ko mbaɗɗa ko ko yimɓe ji wadde min gaccuma calmodira e bandiraɓe yeɓoɓe Piindi TV émission Gannde Baleebe naten e nder yewtere nde. eyyi on calminama on juurama onon foof yimɓe wonɓe Piindi TV gila ardeɓe radio to ha émission ngaji ɗiɗi jogui ɗon onon fof on calminama hen on juurama on mbaɗama jiyare haaloɓe pulaar noon mbi jonggo siko ɓooye gaska tan ko jaam tawi toon on gari ɗo on garti en jiidi en jeddi ko jaam tan a jokkere en ɗon woni hakkude men kadi e yimɓe men wonɓe ladde foof eyyi onon fof on calminama on juurama on mbaɗama jiyare ko wona ɗum ko almuɓe ma beltima e ma kono anne a weltima e almuɓe ma ko mbatten so wona natanen joni joni yewtere nde paten to bande Gannde Baleebe sa wi Gannde Baleebe noon mbiya fina tawa ko wayno lekki ko wayno condi ko wayno ko haɓɓate ko wayno piiɓi ko wayno kala ko gandanɗa hoorema tan ene fate banggal Gannde Baleebe somin mbi hol biteɗo Thierno Hamidou Sow joni joni ko firti Thierno Hamidou Sow joni joni eyyi ɗum ɗon ko addi ko foof mi yetti Allah nelaɗo muɗum e jiknaɓe ɗeɗe foof e hoddeɓe e musidɓe e sawodeɓe tout mi salmini mi accay hay goto surtout noon kadi yimɓam wonɓe caggal lesdi mi accay hen hay goto fof mi salminiɓe mi juurima mi waɗa eɓe jiyare kadi surtout noon meɗe bere salminaga gonɗo nder États-Unis toto lamorgo États-Unis maison balance on meɗɗum andi hen kam andi meɗɗum salmini meɗɗum waɗa jiyare no fewi eyyi ko kalɗa ko ɗo ko affaire fulɓe ko liggey amen kadi noon hunde sika ɗum waɗ andu ɗum mbawa ɗum ganda no gardata e ɗum ganda no guettirta ɗum ganda kadi yimɓeɓe leggodirta kadi no mbawɗa mabɓe leggodir jaam e jokkere en ɗam wawa wonde hakkude moon tawa caɗele ngala hakkude moɗon eyyi ko woni premier o foof ko adi ko lekki waɗe ko gueɗe ɗiɗi ko gandanɗa hoorema waɗki gueyi e ko waɗa gueyi gotum fono kono hutorte kadi waɗe ko gandanɗa hen hoorema leñol fof waɗe ko lekki muɗum eyyi ko yimɓeɓe kay payidata noon leɗɗe e guettirte walla ñalaɗe ɗe gardete walla ko leɗɗe koɗe mbawi ko rokkede ɗe dokkuma ko cukalɗa ko inchallah Thierno Hamidou Sow joni joni paten koto banggal ƴewgal sa are Thierno hane wadde hay hunde ƴewanatma gueɗe ma so tawi ma ya a yahata ma dañ ma uddittako wol ƴewoɓe alquran wol ƴewoɓe kurus wol kadi ƴewoɓe leydi an banggal ƴewgal holto ɓurɗa wawde eyyi min ɓuurmi hutorade foof ko banggal lesdi e banggal kadi kurus kadi mi famen yimɓeɓe neɗɗo haɗa wonama andano likki serdete a anda bindol hay batte tawa aɗa wawi ƴewgal sanne ɗum no fulɓe ne yaaje fulɓe e haɗa wawi ƴew neɗɗo jagga ɗum ko wone mum foof tawa wawa ɗum rokkudigo ko nafata ɗum a faami haɗa wawi kadi was ƴewgal mba anda ƴewgal ndigono darnorte batte remel gila kurus ha bindol ha foof mais taw kala ko dokkuɗa neɗɗo o ma yi hen nafoore ɗum ko jomiraɗo subhanahu wa taala waɗata noon wona batte gandal wona batte ƴewgal to woni gandal ala gotum foof waɗe ko yeese ɗum ɗum yahata ko woɓɓeɓe kay wonɓe dow mbawata andu ɗum ɗon mais hene serti seeɗa dal ko wona ɗum ko ɓendaten koye banggal condi en jiiɗo condi olɗundi en jiiɗo condi ndi gandanɗa hoorema eɗen mbawi wiide ni ko condi verte onon sernaɓe e jinneji moon onon nelata jinneji moon gaddanta moon onon mbaɗanata yimɓe ne jiiya en jiiɗo kadi lahal gandanɗa hoorema waɗi ko ndiyam en jiiɗo feere hay goto anda ko woni nder feere tant que a yekkitani jiyanɗa hoorema walla ceerno joni joni gara o waɗanma jiya en jii feere kadi baɗɗo ɗo jeygol ɗum ɗo ko ɗum yahata e banggal lekki eyyi ɗum ɗo foof ko waɗe ko ɗum liggorete eyyi addi ko foof oɗo lekket ko ɗum ko condini yimɓe woɗeɓe ndiɗo ko condi yimɓe woɗeɓe woni hono tobakoɓe walla safalɓe ko ndiɗo woni condi mabɓe ndiɗo hene haasi ka lootima woni balɗe jeeɗi haɗa ene wadde ko jeeya furwi tawi ko mabɓe leggodiranɗa walla haɗɗamani leggodirde mabɓe inchallah a jokkodiran mabɓe ne hanniri ni
e heɓat maɓɓe kadi yaajene mawde no haniri ni ɗum woni lekki maɓɓe ndewtuki hen ko ɗum ko gandanɗa hoore ma lekki batte ɓandu e neɗɗo noon ada haɗa paasa tekke ma walla haɗa ɗe waɗa goma il faut ko ɗe guppe ha ɗe laaɓa tosdore waɗede goma ɗum ɗo noon wadde adi fof ko lekki ma ko gandanɗa hoore ma caɗele gonɗe ɓandu ma batte ɗemɗen ga guete liggey itta ɗum ha para mbawa lootade batte danayal noon woni dañal accay hay batte haalis ko dañal jawdi orore ko dañal ko fof ko woni hakkude lesde asmal ko ɗum ko dañal ɗum woni batte danayal accay hay batte dal inchallahu rabbi. Thierno Hamidou Sow joni sa yiɗi noddude sa yiɗi heɓodirde e makko aɗa wawi noddude 77 290 78 08 walla mbaɗa 78 347 83 21 sa noddi Thierno Hamidou Sow joni o humtanma haaju ma joni Thierno joni wona ko fijirte sen gummitima toon paten to banggal Thierno est ce que a meeɗi neɗɗo addema haaju tan to banggal way kono debbo hakkude yiɗodirɓe ɗiɗo taw ko gorko e debbo o wima haɓɓanam oɗa gorko hami dañi ko jinmi e makko walla gorko wima oɗo de mbiɗa yiɗimo sababude dewgal haɓɓanammo tan mbaɗɗa ɓe jii ɓe gari ɓe jettuma eyyi ay ɗum ɗon meɗen sukili haalan surtout noon wonɓe ɓe caggal lesdi waɗi hen heɓɓe hen caɗele waɗi hen noon kadi ko nder hakkille neɗɗo jaggata ɗum nooɓo gueɗe ɗiɗi darori nooɓo neɗɗo mo gonduɗa mo gurduɗa neɗɗo noon dañde mbawata ɗum nooɓa gueɗe caɗele mon cuwa woot on cuwa dañju caɗele ko debbo o hen e gorko o hen nooɓoɗa debbo o jagga ɗum taw on ceerta hanti haɓata walla debbo o nooɓo gorko o ɓe ceerta hanti haɓata mais waɗi yimɓe ɓe gandanɗa hoorema rewɓe ɓe gonda e nokkuji mbiya han nooɓoɗa neɗɗo o dow fannu jagga tan enne mum a ñamminayi ɗum a yarnayi ɗum a lootayi ɗum a haɓɓayi ɗum ɗum hen heewi hen haasi wono jaggoye ma jawdi ma bon ɓuuri yo neɗɗo faamu ɗum ɗon nooɓo idi départ fof ko taw ko omo gonduɗa taw hoɗon guurdi on dañjayi tawa caɗele nooɓoɗa ɗum ganda o hay sika caɗele goodi hakkude mon sika yeehi kam artete hoore mum wona hay goto arte ɗum kam artete hoore mum kam tata nooɓo ngo jaggi guila haade probléme won ɗum ɗo woni première chose woni yimɓe wonɓe caggal lesdi neɗɗo kadi noon nooɓo an hoore ma sikat nooɓo o neɗɗo o kadi yo taw neɗɗo o on cekke dena dewgal haɗa sukili yo artama walla taw hoɗon jaltidanno mais neɗɗo a feera ɗum haalan fannu dewgal a feera ɗum haalan batte jaltugol jiiɗa neɗɗo o kula ɗum layan mbiya han nooɓoɗa ɗum sika renaka caɗele jawdi manat bonat ɗum ɗon heewi koko jiimi jiitum kadi mi haalniɓe mi sohli faami ɗum ɗon yo paam ɗum ɗon neɗɗo o sikat ɗum nooɓo yo taw hoɗon guurdi taw on dañde caɗele nooɓoɗa ɗum eyyi walla taw haɗ ɗum resno on ceeri haɗa sukli yo artama a faami ɗum ko debbo o hen gorko o hen hena hasi siko waɗama ka ƴeewi inde debbo o walla inde gorko o wode ko waɗete ko gandanɗa hoore ma ka ƴeewi guertoɗe waɗete guerte ga retto koɗo onoteno walla koɗo defate yaltatano wuuro ko ɗo tan wonata siko ɗum waɗama tawi ko debbo o yaltata wuuro ha maaya tawi ko gorko o ne aussi ne ɗum ko watte ko feŋere woni nodditere gorko jaltu sali arti wuuro lawol gotol ɗum waɗama makko siko feŋama ɗon mayata o wonta yaltu wuuro a faami e ko ɗum woni batte alhaalinoɓe woyo e dokkaɗo Thierno Hamidou Sow joni o haalanma nana ngara waɗanma jiiya o gollonoma jetta Allah no feewi Sénégal to mbawɗa wonde Afrique to mbawɗa wonde caggal leydi kala to mbawɗa wonde aɗa wawi noddude Thierno Hamidou Sow joni e 78 347 83 21 Thierno Hamidou Sow gando ganduɗo gando baɗɗo yimɓe jii kono gando mo Allah rokki duwotoɗo Allah jaabo almuɓe ne gandi hen hunde ko wona ɗum ko Thierno aɗa yekkita neɗɗo ha iwa to wonno wiya alhamdulillah est ce que aɗa wawi neɗɗo ne wawi arde e ma kadi wima koko tooña tan mbaɗa neɗɗo toñɗomo o jippo ha rutto to ɓuuri to wonnoɗo eyyi ɗum ɗon woodi ina hasi ina woodi waɗi ko gandanɗa hoorema ko ɗum ɗo ko ndiyam woni ɗo e jayngol a faami de ndiyam so at jayngol waɗi ko gandanɗa hoorema daaɗe e janggaɗe sika jangge mbeta ka salale Mouhamadou walale Mouhamadou Abdou jinne Moussa jinne assalamu aleykum sakka siyu daya diidu ya mashaba ya balkam ya sam harusin ɗum ko inɗe seeɗanuji ko ɗum ɗo noon sika waɗama batte oɗo safara sika noddi inde neɗɗo nde waɗi ko mbaddata hen a faami ko ɗum ɗo ko ni mbaɗata ɗum sika noddi inde neɗɗo nde a faami ni mbaɗata
a faami sika waɗi ni hene kala ko wawno won caɗele hakkude moɗon suwat ha laaɓa tos anani kadi ƴulmere nde soññirta ni ƴulmere fof kadi waɗi koko haalata a faami e neɗɗo he ko ganda neɗɗo o no jawdi makko walla worsiku makko no tolnoto ma yaha dow walla yata dow kala no ɓeddotoɗa ƴulmere e nder jaygol ndiyam gahene ni noon soññirta fof wotede fof woto ko haalata ko jiida ko wonga nde kone haalata ko ɗum in hawni ko ni ñifirta neɗɗo ko ni neɗɗo o ñifirate kadi neɗɗo no huɓɓire ni henen mais wona fannu ni ɗum huɓɓirate on kuɓirta ne eyyi neɗɗo no huɓɓirate ko safar gaddata sika addi safar sika waɗama longal ngal ha paari a ƴettat alhaali o mbadda ɗum huɗo jappila hakkantina dora ɗum lootade tawa haɗa tijumi foyre nde a faami haalalmami ko ɗum woni batte alali kuɓɓugol neɗɗo cuugol neɗɗo noon ko ɗo walla kumgol haala fo ko ɗo enen ƴulɓe jeeɗiɗi ka ƴetti ɗum jatongol mbimami sika waɗi ɗen inde seeɗa enuji mbaɗɗaɗe ha kantinɗa an hoore ma waɗi jatongol dewtanta hen waɗi yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma sikomi haali ɗum hannde goto foof ƴettat biik mo wenda ɗum dara yo jangga wiya kam jeeyi ɗum mais heddi ko foof noon ko gandanɗa hoore ma belɗum yonta siko ɗum yonti tan ɓuuri wedde layde kala to mbawɗa wonde e dunde baba adama aɗa wawi arde marché Serigne Fallo sa ari ɗon sa noddi tan e noddirguel ngel ɗo 77 290 78 08 maɓe garane ko yaawi walla nodda e 78 347 83 21 ceerno ko wona ɗum ɗon ko émission ngaji ma a ari Piindi a arti Piindi Piindi arema artitema ha almuɓe fof belti anna weltima e almuɓe holɗum woni secret ceerno joni joni e woni secret ceerno joni joni kala ko mbawɗen haaldu ma ɗum waɗa respect siko Allah jaaɓi ɗum torimi subhanahu wa taala kala ko mbawɗen laydu mami eta hono wiyete ko en maccoɓe Allah tan neɗɗo etoto neɗɗo wawa hay batte mais ko Allah wooda ko resini en heddi ko hen mami halfini yimɓe konngol gotol min kala ko mbawmi gollade ko Allah torotomi a faami kadi hasi noon ko gande gandanɗa hoorema hakkude piɓol e lekki leggatomi ene hasi ka wannama a yiyat ɓe jofa ɓe leggodira men nder legguyujam foof kala ko mbawɗen laydu ka noddi kam téléphone a heɓayimi walla mbo soni andu komi nanngol sokomi paari tan mi nodditama téléphone ɗum taki ɓe kamɓe maɓɓe fof ɓe jogue am hoolare kala neɗɗo maɓɓe woni wawi mi neldu kala ko ɗum wawi fodde an hoore makko kalɗen ko mami waɗ feere minnene ha teddugal ngal hoota jongo makko cukalɗa ko kadi jiiya ɗum inchallah ko wiyete ko to banggal ñibde neɗɗo est ce que ceerno joni joni meeɗi ñibde neɗɗo tan ha almudu mum yetti ɗum walla kañumne kadi wi almudu mum a jarama Allah jarama ko mbaɗanmami ko haada yi alhamdulillah ko wona ɗum ko sernaɓe hewɓe addate mabɓe haalisma tampa liggonoɗa hunde foof mbiya jinmi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗanam ɗum ɗo jogoɗa hen yakar ɓe ƴetta haalisma ɓe ñaama koɓe mbaɗanma ko a yiyata ɗum ɗon an holno gurdata ɗum hakkude ma e almuɓe ma eyyi ene waɗi ay yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko waɗi ko gandanɗa hoore ma yimɓe neɗɗo ko gueɗe ɗiɗi wawi nanggude neɗɗo waɗi hen ko bindol ɓuuri ɓe nanggu waɗi hen ko cundi ɓuuri ɓe nanggu te kadi neɗɗo o an hoore maɗa hoto jaggu neɗɗo o gollanimama tan a yiya mbiya ko neɗɗo he woni saabu ko gandanɗa ko hoore ma kadi ligganotoɗa ko hakkude ma Allah a anda beele janggo ko aljanna downiɗa walla ko safara downiɗa ɗum hay goto anda mais an hoore ma gollotoɗo o jog hen haaqiqa ko gandanɗa hoore ma a wawa liggana sappo en fof je mais aɗa wawi liggana jeetata je yimɓe koode mabɓe kadi potayi eyyi ko okkuɗa ko oya jiida walla si ɗum woni gotum an hoore mum wawa jaggade heeɓe foof ma waɗa heeɓe jaggi ma waɗa heeɓe woppi saabu koode yimɓe potayi koye yimɓe potayi ko noon liggeyuji mbayi waɗi heeɓe liggotoɗa liggey o artama an ceerno wadde si waɗi hen sadki ka yaltinayi tan a dañat hen caɗele ɗum ɗon o fof ko dow koye yimɓe saabu yimɓe ne gacca e koye mumen eyyi ko ɗum woni batte alhaali ɗum ɗon eyyi aɗa andi télé Piindi TV ko télé jeeɓotoɗe partout dans le monde almuɓe ma noon jiiɓi vidéo ji ma ɓe noddimama wonɓe Sénégal Afrique ha caggal leydi koɓe mbaɗanɗaɓe ko ɓe jii ɓe jettimama ɓe jarnimama ko wona ɗum ɗon ko mataw guila ɓe jiiɓi vidéo ji ma ha joni ɓe dañi hen beelamma almuɓe ma to noddatama ene heewi annene kadi a haalani ko dañƴa e almuɓe ma mi nani yimɓe manam haaliss o naati no feewi dal est ce que a arantaɓe a alanta men exactement holɗum woni secret ceerno joni joni eyyi hay kamɓe heeɓe paami bon saabu heeɓe genno walla o ɓe noddat kamɓe keɓata téléphone walla koɓe noddi kam tawa réseau ene waɗi caɗele gonɗo lagde on mbawa jokkodiren haalide ñamoɓe haalis ɓen Dakar leeliɗo kilimaji ene gottu kono kon jii tenggadam ɗe jiiɗon tekkam ɗe ɓaleje gandon mimi jeeya ko ɓen ɗon mais mbeɗa sababina neɗɗo o toroto Allah tan kadi min guurmi ko lagde mawnumi ko lagde komi gaynaka eyyi min ɓuuri hen hewɓe nodda kam taw meeɗa lagde mi wi ɗumen goppe vocal
neɗɗo mon siko woppi vocal ha jaaha miɗo réseau woni ma mi wawa lerde vocal mum mi wawa ɗum jabtade men hena hasi kam min o hooram ɗiɗo jamanuji meɗen Dakar ɗo saabu waɗi yimɓe ɓe cabbimi ɗo kadi waɗi yimɓe ɓe ganduɗa meɗe jogui bagasuji mabɓe il faut que min wawaɓe neldu bagasuji mabɓe e nder haalullaji he noon waɗi kadi ko gandanɗa hoorema ko wona ko haala ko kalanɗen ɗum ɗo ko golle caswandu leggoto ɗum woni batte humere nden ɗon noon siko yowama memata lisde nden kono maar deytade ko batte haala nden kadi ɗum batte haare ko caswandu ɗum gollorte siko ɗum liggama ha hantini ɗum yowete dow ɗum memata lesdi ɗum memi lesdi tan alhamdulillah wadde Thierno Hamidou Sow joni joni ar joni joni o waɗanma jiya joni joni Thierno ko wona ɗum ko mi yi aɗa jogui ɗo mbus ne waɗi condi condi ndi jiiɗa e condiji ndi jimi ɗo ndi neɗɗo arat ɓufta ɗum yiya joni joni o arta o wima ko mbaɗɗa ko mi yi walla ndiɗo condi ko ndi yahat kadi ndiɗo condi ko ɗum ko condi gandanɗa hoorema ko ɗum batte danayal ndi ko batte danayal ndi ka waɗi ni ayi sika waɗi ni henen condi ndi ko ni mbaɗata ayi sika waɗi ni seeɗa tawi ko nokku gandanɗa hoorema tawi ko wona lekkete walla nokku goɗɗo waɗat goofu mo ha heewa tep mais ko ɗum condi ka ƴeewi ko condi Thierno Hamidou Sow joni joni aɗa wawi tawdemo ɗo e marché Serigne Fallou sa noddi e 77 290 78 08 ma hemmo walla noddamo e 78 347 83 21 Thierno joni joni ko Thierno garowo o waɗanma jiya joni joni ko wona ɗum ko Thierno sen paate to banggal joni condi min ji joguiɗa mbus goto mbaɗa hen condi olɗundi mi anda koko ranwi jinneji ɗi mataw koko dillinma ha mbaɗɗa pour yimɓeɓe mbawa yiide paama a waɗi a dillini a ruufe ndiyam a dillini waɗi nguuf ɗam ɗo nguuf e ɗam ɗo ndiyam ɗam ɗo condi koɗam yahata eyyi ɗum ɗo ko batte danayal ndiɗo condi ka yi ɗum ɗo ko wani tan goof kosam naggue a faami wonande anda ɗum kay wonɓe fulɓe degenta ko goof kosam naggue watani henen ɗum ko batte danayal batte jawdi kadi sika haɗa ɗum waɗa woda ko idorta kadi idi hen fof kadi haɗa ɗum waɗa Allah a rufat ƴiƴam batte jawdi heɓat machallah ɗum kam a heɓat wadde jawdi ken mbi jawdi ndiga ko gaccuɗen guila haalisi ɗum ha orori ndi ha foof dal ndiga hen ko gaccuɗen eyyi ɗum ko batte danayal dal ɗum liggorte wonɓe caggal leydi jiiɗi liggade keeɓa joni joni wonɓe caggal leydi jiiɗa liggade keeɓa joni joni gartira ga e jinnaɓe mumen walla galleji mumen balla sukaɓe mumen balla jinnaɓe mumen balla wa galle mumen wadde ndiɗo condi e ɗam ɗo ndiyam ene wallaɓe no fewi gartana e mabɓe kamɓe artoɓe ɓo hen ɗumen waɗi arrangement ko moƴƴi ko surtout noon enen koreji men enen waɗi hen gandanɗa hoorema ko ɗum yimɓe wonɓe Fouta en mais koɓe aynaɓe min jogui jawdi orori waɗi hen kadi hakkillaji mabɓe ne keddi hen ha joni ɗum ɗo fof ɗe lolle ko lolle mabɓe saabu ko ɗum batte danayal surtout noon ɓe gandanɗa hoorema waɗi musidɓe men jeeyaɓe ga 5 ɓundu ga henen kadi ɓen ɗon fof heɓe jiiɗi gaynaka Thierno Hamidou Sow tawateɗo ɗo e marché Serigne Fallou aɗa wawi arde ko yaawi ko joni joni o waɗanma kadi jiiya joni joni Thierno ko wona ɗum ko wonɓe caggal leydi ɓooyi toon jiiɗi dañde kayitaji ɓe nan liggi jiiɗi artude pour wadde ga ko juuti ko feewi koɓe gandanɗa hoorema eɓe daña hen jawdi mabɓe kadi eɓe ganda noɓe liggorto ɗum wonɓe toon ɓe e jiɗɓe dañde contrat ji place ha ɗanno kadi ɓen ko mbiyataɓe eyyi ko batte wonɓe banggal caggal leydi walla wonɓe ɗo enen tawi ko gandanɗa hoorema sohloɓe udditare dañal jawdi jawdi enen hasine waɗi façon ngaji ɗe gandanɗa hoorema ne liggorte taw ko jawdi jawdi enen waɗi ko gandanɗa hoorema ko jawdi ndi warata ɗo ɗokkoɗenɗa woftenɗa yakkata ceeruji neɗɗo hayde ko mais ko jawdi jawdi mais fala boddo noon an hoorema noon mbawa yaltin an hoorema ko sadak mawɗo jawdi ndi wawa hasade ɗum daro ko waɗi ko gandanɗa hoorema ko ɗum lolle ko lolle ɗe gandanɗa hoorema sika waɗi ɗe ɓandu maɗa kadi chaque lewru foof a hesɗitinat ɗum haade hitande dartomo wuuri kam meeɗa natde junggo ma natat jooɗe ma eyyi ɗum ɗo ko jawdi banggal dañal jawgal mais taw ɗum ala caɗele hay ndega waɗi ko noon ko jaltinta he ko dofta hen ƴiƴam taw ɗum mbaɗtam hen caɗele inchallah ko dokkane ɗon ko e temps walla e hojomaji presque gasi ha laaɓi konngol ma cakkitiɗo tan ko mbita Piindi TV ko mbita almuɓe ma e holno jiiruɗa émission Gannde Baleebe ɗo e Piindi TV eyyi Piindi TV onon fof mi salmini on mi joorima on mi yetti on mi waɗi on jiyare kon yimɓe moƴƴuɓe surtout noon enen bandiraɓe ɗemgal men enen fof jaggodiren ballodiren eyyi saabu ko yimɓe jaggodira e gona hay batte eyyi ɗum ɗo noon enen fof poti salade ɗum ɗon kadi toujours meɗon ñagono Allah yo Allah yehnan on yeeso musidɓam wonɓe caggal leydi yo wonɓe ɗo
nodduɓe ɓe keɓayimi walla ɓe cohli am jokkodiri ɓe kure am jokkodiri yo ɓe gaccu yaafoye ɓe ganda kat wona min neɗɗo motayi neɗɗo temmatinete tan komi bani adama minne mi timmaki ko haasi hen foof ko gandanɗa hoore ma neɗɗo noddi kam heɓayimi walla taw komi jaggoɗo walla woppa vocal mi liray taw komi jaggoɗo mais heure fof mi jabtoto foof komi dañi temps he ɗum fof mi jabtoto kamɓe fof dal meɗoɓe yafno meɗoɓe juuro meɗoɓe waɗa jiyare accay hay goto ononne kadi meɗo on ñagano Allah balɗe jutɗe e battane moƴƴe yo Allah yanñan on fof ko cohluɗon ko inchallahu rabbi on jarama wadde mbiyen alhamdulillah ceerno joni ceerno Hamidou Sow gonɗo ɗo e marché Serigne Fallou aɗa wawi noddudemo e 77 290 78 08 walla noddamo e 78 347 83 21 ceerno joni ngara o waɗanma joni jeeya joni o jarni kala dewnoɗo ɗo e makko kono almuɓe makko jettimo jarnimo saabu ɓe mbaɗanimo o yi kankono kadi o waɗi almuɓe makko ji émission Gannde Baleebe émission ɗo e Piindi TV kala ko wona Allah ko Allah ɓuuri ceerno joni ceerno Gannde Baleebe on jarama Allah jarama